Eyyi. Salamu aleykum wa rahmatullah, banndiraaɓe. Ɗum ɗo njiɗɗen hollude ɗo ko affaire muddu o. Ɗum ɗo woni ko arabe mbiyata saa ko, saa, saa. Saa, enen mbiyeten ɗum ko nifga. Jooni noon, so tawii a ɓetii, fotata koye toni he, mej. Ɗiɗo ngoni ɓetirɗe Makkanaaɓe. Oɗo muddu o sooda ko Madinatul Munawwara en 2003. Jooni noon, kamɓe Makkanaaɓe ko ɗum ɗo ɓe ɓetirta. Walla kam Madinanaaɓe, ɗum ɗo ɓe ɓetirta. Jooni noon ko ɗum ɗo woni saa. Sa waɗi haa ari e toni he, no ni no njiiroton. Eyyi. Ɗum ɗo woni muddu, muddu hoore, pour neɗɗo gooto. Jooni njiɗɗen ko peesde, ngannden no foti kilooji. Eyyi, eyyi, kadi mbatten e duusu ba meɗen enen, enen ɓetirgal men ko duusu ba. Woni nifgaaji meɗen. Mbatten heen haa ƴeewen hono fotata. Mbele kam tampere ne ustanoo en seeɗa. Eyyi. Jooni noon, ɓet ƴeewen. Eyyi. Eyyi, peese. Eyyi, jooni noon eyyi. En peesat jooni. Eyyi, jooni kam hankadi hannde laaɓaɗen tan. Hannde kay, laaɓaɗen tan. Eyyi, donc, so tawii en ƴeewi 2 kilos de, aɗa waawi ustude seeɗa noon haa fota tan. Eyyi, so en ƴeewi, ma en taw tan ko 2 kilos. E oɗo muddu kam, ko kilooji 2 tan. Eyyi. Donc, so tawii en ƴeewi ɗo, en ƴeewiri ndani ko kilooji 2 wonande oɗo saa, oɗo saa. E jooni ngitten kilooji 2 ɗi, mbatten ɗum e pot men duusu ba haa ƴeewen holno fotata. Wiyoɓe 2 kilos libar ɓe kam ɓurti. Eyyi, alaa 2 kilos libar ɓe koko ɓurti. Ko 1 kilo, 1 kilo normalement. Oɗo kam, min kam min mbiyana tan ko ni. Kono oɗo kam ɓurti. Oɗo jooni, oɗo, eyyi, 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 fawɗo, waɗɗo. Eyyi, waɗi. Eyyi, pot kewɗo. Donc, pot kewɗo. Firti tan ko saa o, ko pot men duusu ba. Haa juurto. So juurtima tan timmi muddu. Nani. Oɗon ndaara.